Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe yeɓoɓe chaîne men Pulaar Arab, on calminama, on juurama, on ñaganama no moƴƴere. Aɗa ñaague, si tawi ko ngol woni lawol ma kadi, woni mbatta abonné chaîne he, ko noon ne mbaɗa ɗum partage bandiraɓe ma. So tawi ka jiɗɗo janngude Arab walla defte, aɗa wawi jokkodirde e on numéro WhatsApp peñowo ɗon. Hande garten ko e bindanɗe meɗen, nahu e deftere meɗen Sharhul Kafrawi alal Ajrumiyya. Gonɗen ke fi'il mudari, en kaali ahkamu fi'il mudari, en kaali nawasi fi'il mudari. Hande garten ko e jawazimul fi'il mudari. Geɗe ɗe ganduɗa jazmat fi'il mudari. Holko woni jazmate? Jazmate woni helde sakket. Sakket a watta ɗon haraka, kono ko sukon mbatta ɗon, walla waɗa ko momtoɗa ɗon. O yi wal jawazimi noon, o yi thumma shara'a yatakallam, caggal ɗo o naati, omo haala alal jawazimi e jazmojo. Fa qala, o wi, wal jawazimu jazmojo noon, 18, ko ɗe 18. Ko geɗe 18 ɗe ganduɗa si wi ɗe naati e fi'il al mudari, on ɗon fi'il mudari o jazmete. Wa hiya, ɗen geɗe 18 ngoni lam. Lam si tawi naati e fi'il mudari jazmat ɗum. Lamma, lamma so naati e fi'il mudari jazmat ɗum. Alam, alam so naati e fi'il mudari jazmat ɗum. Alamma, alamma so naati e fi'il mudari jazmat ɗum. Lamul amri, lamul amri so naati e fi'il mudari jazmat ɗum. Wa du'a, lamul du'a so naati e fi'il mudari jazmat ɗum. Wala fin nahiya, e la mo ganduɗa ko wala fin nahyi, e la mo ganduɗa ko nahyi jazmat ɗum. Wa du'a, e la mo ganduɗa ko du'a jazmat ɗum. Wa in, in so naati fi'il mudari jazmat ɗum. Wa ma, ma kañum ne so naati e fi'il mudari jazmat ɗum. Wa man, e man mo ganduɗa so tawi naati fi'il mudari jazmat ɗum. Wa mahma, e mahma so tawi naati fi'il mudari jazmat ɗum. Wa idma so naati e fi'il mudari jazmat ɗum. Wa ayyu so naati e fi'il mudari jazmat ɗum. Wa mata so naati e fi'il mudari jazmat ɗum. Wa ayyana so naati e fi'il mudari jazmat ɗum. Wa ayna so naati fi'il mudari jazmat ɗum. Wa anna so naati fi'il mudari jazmat ɗum. Wa haythuma wa kayfama so nawi ɗi naati fi'il mudari jazmat. Wa idha so naati fi'il mudari jazmat ɗum. Kono noon ko fi shi'ri khassatan. Idha jazmatu fi'il mudari ko e nder fi'il. Wal jawazimu jazmoji yasihhu ene sella an takuna al waw, waw o laato harfu atfin, ɗo ko harfu atfu. Wa an takuna listi'naf, ene sella kadi wona ngam puɗɗitogol haala. Al jawazimu kam mubtada on marfu, ko mubtada mo ganduɗa mbaɗaɗo rafu, wa alamatu rafu imma rafu ko addammatu zahira. 18, o wi ɗum ko khabarul mubtada. Wal jawazimu 18. Mabniyun mahid al fathi fath fi mahalli rafi place rafa. Li anna sabu kanko ismu mabniyun ko ismu mabni la yazhar fi i'rab, i'rab feñta hen. Yani ɗum firti ko annal adawati, ay kaɓirɗe allati no ɗin, ɗi ganduɗa tajzimu ina jazma. Al mudari fi'il mudari ko 18 jaziman, ko jazmoji 18. Wa hiya ne ɗin noon qismani, aɗi pecci e pecce ɗiɗi. Qismun hen feccere yajzimu fi'lan wahidan, jazmata tan ko fi'lu goto. Wa qismun e hen feccere yajzimu fi'lain, ene jazma fi'lu ɗiɗi kala. Wa bada'a bil qismi al awwal, o fuɗɗori noon feccere adinde nde ganduɗa jazmata ko fi'lu goto. Wa hiya, nden fecce, ɗen ngoni al wawa, wawa ko listi'naf, hiya ko damiru mo ganduɗa munfasil, mubtada mabniyun alal fathi fi mahalli raf'in. Lam o wa ma utifa alayha, e ko atfa e muɗum. Khabaru mubtada, ko khabar mubtada mabniyun mahid ala sukuni sukun fi mahalli raf'in place khabar mubtada. Yani ɗum firti ko anna min al jawazimi, ene jeeya e jazmoje allati no ɗin tajzimu fi'lan wahidan, ɗen ganduɗa ko fi'lu goto tan jazmata. Lam, ene jeyaa heen lam. Wa hiya harfun, lam ko harfu mo ngannduɗaa yajzimu, jazmat, al mudaari, fi'lu mudaari. Wa yanfi, riwta, ma'naahu, maana mum. Wa yuqallibuhu, waklita ɗum, ilal madi, feewde e maadi. Yeru mbiya lam yalid wa lam yulad. Ay lam yalid, yalid ɗo ko jazmiraaɗo lam. Riwti diwtugol Allah e jibinaani, jibinaaka. Ay o riwti ɗum gila ko fayi, gila ko meeɗa waɗde. Wayi kono fiilo ko meeɗa waɗde, ko nawtaade e maana fiilu maadi. Wa i'raabu, so waɗi i'raab mbiyata ko lam ko harfu nasbin wa jazmin wa qalbin. Ko harfu mo ngannduɗaa ko diwtoowo, gollal ngal waɗaani. Wa jazmin kadi o jazmat fi'lu o. Wa qalbin, o waɗat ɗum qalb, o itta ɗum maana mudaari, o nawta ɗum maana maadi. Ayo. O wi wa yalid noon ko fi'lu mudaari on, ko fi'lu mudaari yalid kanko, majzumu ko jazmiraaɗo bi lam. O jazmiraa ko lam. Wa alaamatu jazmihi, maala jazmi o ko as-sukun, ko sukun. Wal faa'ilu, faa'ilu o ko damiru mustatir, ko damiru mo ngannduɗaa cuuɗiiɗo jawaazan e dagagol. Taqdiruhu, hodirteeɗo on ko huwa, ya'udu ala Llahi, ruttitoo ko e Allah. Ko ɗon ene jeyaa e jazmooje fiilu gooto lamma. Al waawu ko harfu atfin. Lamma o ko ma'tufun ala lam. Mabniyun ala sukun fi mahalli raf'in. Yaani ɗum firti ko anna thaniya, ay kaɓirgal ɗimmal ngal ngannduɗaa min jawazim, ko e nasbooje, allati no ɗen tajzimu ɗi ina nasba fi'lan wahidan fi'lu gooto. Lamma, lamma. Al muradi fata jaadoowo li lam wonande lam. Lakin an nafyu bi lam, kono noon nafyirde, riwtirde lam, yakunu ina laato maqtu'an, koko taƴa anil haal, e alhaal o saha ɗum waɗaani. Wan nafyu noon bi lamma, kono riwtirde lamma noon, yakunu muttasilan bihi. Ina won haa jooni ɗum waɗaani. Aɗa sa wi lam, lam ya'kul, firti ko ñaamaano. Lam ya'kul, o ñaamaano. Ene gasa wonde taw jooni o ñaami. Ɗum noon ene seerti e mbiya lamma ya'kul. Sa wi lamma ya'kul, firti ko haa jooni o ñaamaani, ay muttasil. Haa jooni o ñaamaani. Nahwu qawlihi ta'ala, lamma yazuqu azab, ay lamma yazuqu, haa jooni ɓe meeɗaani taw azabin lepte. Wa i'rabu, so ɗum i'rab mbiyata ko lamma, kañum ko harfu nafyin wa jazmin wa qalbin, muradifa li wonande lam. Wa yazuqu ko fi'lu mudari majzumun bi lamma, wa alamat jazmi hasfu nun, wal waw fa'il. Azabi maf'ulun bihi mansub, wa alamat nasbi fathatun muqaddaratun ala ma qabla ya mutakallim, mana min zuhuriha ishtighal mahall bi harakati munasaba. Wa azab mudaf, wa ya mutakallim al mahzufati takhfifan mudafun ilayhi. Ɗo noon ya wonande mutakallim ina hoddire ɗon. Kono on ɗon ya noon ko mahzufu, ko momtaɗo ngam hoyfinde haala ka. Walamma yazuqu azabi, fonno wonde. Kono noon ngam hoyfinde haala ka wiya walamma yazuqu azabi. O wi kanko mudafun ilayhi mabniyun ala sukun, ko mbaɗaɗo idafa e azab mo ganduɗa mahiɗo sukun fi mahalli jarri, place jar. Li annahu, sabu kanko ismun ko inde nde ganduɗa mabniyun mahinde, la yazharu fihi i'rab, i'rab feñta hen. Ay ilal ana ma zaqu, ay firti ko ha joni ɓe meeɗani taw. Lamma yazuqu azabi, ay ilal ana ma zaqu, ha joni ɓe meeɗani taw. Ɗum ene serti e lam, lam firti ko ɓe meeɗani. Kono firtani ha joni ɓe meeɗani. Kono lamma noon firti ko ɓe meeɗani ko adi ko, kono ha joni o ha saha mo kalteno ɓe meeɗani taw. Ɗum sernude kanji ɗiɗi. Kono so ɗum yewti, kanji fof ko harfu nafin wa jazmin wa qalbin. Rewi hen ko alam, alwawu ko harfu atfin, alam ma'tufun ala lam, mabniyun ala sukun fi mahalli rafi, li annahu ismun mabniyun la yazharu fihi i'rab. Yani ɗum firti ko anna thalitha, ay kaɓirgal tataɓal ngal ngannduɗaa mimma yajzimu, jeyaa ko e ko ngannduɗaa ko ene jazma fi'lan wahidan, fi'lu gooto. Alam. Alam. Wa hiya lam, lakin zidat alayha alhamza littaqrir. O wi lam noon, alam noon ko lam tan. Seer ɗum tan maana ko zidat alayha alhamza. Hamza ko ɓeyda heen tan littaqrir. Ayo. Al istifham al haqiqi. Nahu qawlu ta'ala, "Alam nashrah lak sadrak." Maanaam ko ngam qirrinaade mo kaldata o, mbele min carhinaani ma, min jaajnaani wonande ma ɓernde ma, becce ma ɗe. Alam nashrah laka sadrak, alam nashrah laka sadrak. Mbele min jaajnanaani walla min, aywa, min newnanaani ma becce ma ɗe walla ɓernde ma nde. Wa i'rabuhu, alhamza o ko littaqrir, lam o ko harfu nafyin wa jazmin wa qalbin. Nashrah ko fi'l mudari majzumun bi lam, wa alamat jazmi as-sukun, wal fa'il mustatirun wujuban taqdiruhu nahnu. Ay laka kañum ko jaaru majrur muta'alliqun bi nashrah, wa sadra maf'ulun bihi mansub, sadra mudaf, wal kaf mudafun ilayhi mabni ala al-fathi fi mahalli jar. Aywa, o wi noon, al istifhamul haqiqi huwa talabul ma'rifati shay majhulil mutakallim. Si wiyama istifham noon, hamzatu istifham, ay mo li taqrir mo mbiyeɗen. O wi ɗum ko ɗaɓɓitde famde hunde nde ngannduɗaa ko hunde majjande. Kono ammal istifhamu taqriri, si wiyama istifhamu taqriri, fa yuradu bihi ghaliban subutu madluli shay al mas'ul anhu. Manam ɗum namdoraka ngam majjere, kono namdoraka ha ɓeydo tabitde hunde namdetende nde. Ay al ma'lum lil mutakallim, hunde ngannduɗaa kaalowo namtoɗo ina andi ɗum, kono no yiɗi ko ɓeydo tabitinde ɗum. Wa taqriruhu fi nafsi al mukhatab. Mbeɗa ɗum ɓeydo qirrade, ɓeydo ñiɓde e fittanu kaldeteɗo. Wa sami e keɗiɗo. Ay talabul i'tiraf bi wuqu'ihi wal muwafaqati ala husuli madlulihi. Ngonɗa ke ɗaɓɓitde jomum mo kaldata o, a namdoraki mo pour andude, kono namdorɗa mo pour ha kanko o, o qirro wonde ɗum ene woodi. Aywa, ɗum woni hamzatu at taqrir. Ko noon ne wa alamma, al wawu harfu atfin. Alamma ko ma'tufun ala lam mabni ala sukun fi mahalli raf'in. Yani firti ko anna min al jawazim. Ene jaa e jazmoji ha joni allati no ɗin, ɗi ganduɗa tajzimu, eɗi jazma fi'lan wahidan, fi'lu goto. Alamma. Wa hiya kañum ne lamma as-sabiqa. Kanko tan woni ɗon lamma gardiɗo. Zidat alayha al hamzatu. Ɗo woni hamza ɓeyda hen littaqriri ngam qirrinade. Nahu koyno alamma uhsin ilayka. Mbele an ha joni mi moƴƴinananima. Wa i'rabuhu al hamza ko littaqrir, lamma ko harfu nafyin wa jazmin wa qalbin. Wa uhsin ko fi'l mudari mo ganduɗa majzumun, jazmiraɗo bi lamma. Wa alamat jazmi as-sukun. Wal fa'ilu damirun mustatirun wujuban taqdiruhu ana. Wa ilayka ko jarun majrur muta'alliqun bi uhsin. Wa lamul amri wa du'a. Lamul amri wa du'a kadi ene jazma fi'lu goto. Al wawu harfu atfin, lam o ko ma'tufun ala lam, te wal ma'tufu ala al marfu'i marfu'un. Kala fof ko waɗa atfu e ko raf'a raf'ete. Wa alamatu raf'i ma rafu ko ad-dammatu zahira, ko damma peeñɗo fi akhiri e sakke ɗo. Wa lam mudaf, wal amri mudafun ilayhi majrurun bil kasrati zahira. Yani ɗum firti ko annal khamisa, ay geɗal joyoɓal ngal ganduɗa min jawazim, ɗi jeeya ko e jazmoji allati no ɗin tajzimu fi'lan wahida, ɗi ganduɗa eɗi jazma fi'lu goto. Lamul amri, lam amri, wa huwa at-talab. Lam amri woni ɗaɓɓitde min al a'la lil adna, ummorade e towɗo fewde e lesɗuɗo o. Yam ɗaɓɓitde, manam ko ɗaɓɓitgol ngol ganduɗa ummorto ko e mawɗo fayi e suka. Yeru mbiya, "Li yunfiq zu sa'atin." Ay ɗo si Allah wi wonde yo maccuɗo mum nafqu e yaajende mum, manam joom yaajere fof yo nafqu Ɗo ko Allah ɗaɓɓiti. Ɓaaɗo ko Allah ɗaɓɓiti noon wiyetaake duwaa, wiyetee ko talab. Walla mbiya ɗum amr. Allah woni e yamirde ɗo neɗɗo. Laamul amr, yo joomum nafku. Ɓaade noon ko Allah ɓuri en toowde, Allah hettiri en dow, Allah woni kilifa meɗen. So tawi o ɗaɓɓiti men huunde, ngal ɗon ɗaɓɓitgol wiyetee ko yamiroore, al amru. Wa i'rabuhu, so ɗum i'rab mbiyata ko al laam, laam o ko laamul amr. Wa yunfiq ko fi'lu mudaari mo ngannduɗaa majzumun jazmiraaɗo bi laamil amr. Wa alaamatu jazmi, maali jazmi o ko as sukun. Wa zu kañum ko faa'ilu marfu'un, ko faa'il mo ngannduɗaa mbaɗaaɗo rafu. Wa alaamatu raf'i, maali rafu o ko al waaw niyabatan ani dam. Waaw ɗum tiɗon dam. Li annahu, sabu kanko min asma'il khamsa, o jeyaa koye inɗe joyi. Zu mudaaf wa sa'atin mudaafun ilayhi majruur bil kasrati zahira. Wa du'aa'i, al waawu ko harfu atfin. Ad du'a ma'tuufun alal amri wal ma'tuufu alal majruuri majruur. Yaani ɗum firti ko annal khamisa min al jawazimi allati tajzimu fi'lan wahidan laamu du'a. Ene jeeya haa jooni khamis mo ngannduɗaa ɓattude ɗiɗo ɓiijo mo ngannduɗaa jazman fi'lu gooto, laamu du'a. Wa hiya laamul amri. E laamu du'a noon wayi tan laamul amri, ko ɗi gootum. Lakin summiya du'aiyatan ta'adduban. Addir ɗum innire du'a ko ngam neetaade tan. Sabu du'a, aɗa anndi mbiɗen ko amru, ummoto koye a'la min al adna, a'la ila al adna. Kono amma du'a noon ko min al adna ila al a'la. O wi wa du'a huwa talabu min al adna lil a'la. Maanaam ko lesɗuɗo ɗaɓɓitta e gonɗo dow. E neɗɗo ɗaɓɓita e joomum. Nahwu qawli ta'ala, yeru mbiya, "Li yaqdi alayna rabbuka." Ay, "Li yaqdi alayna rabbuka." Aɗa anndi ɗo ko maccuɓe, yimɓe ɓe ngoni e duwaade, wonɓe e jeyngol ɓe, yo Allah war ɗumen laawol gootol. "Yaqdi alayna rabbuka." Aɗa anndi ɗo ɓe ngoni kay laamu o ko laamul amri, hono noon laamu gonɗo e li yunfiq zu sa'atin, ko ɗi gootum. Kono so a ƴeewi inɗe ɗe ceerndaama, oya inniraama laamul amri, oga inniraama laamul du'a, ko ngam neetaade tan. Kono kañum fof ko ɗi amru. Ɓaade noon Allah woni kilifa neɗɗo, wadde so tawi neɗɗo ina ɗaɓɓita Allah, wiyetaake yamiroore, holno wiyete? Wiyete ko duwaaw. Ɗum waɗi li yaqdi alayna rabbuka, ɗum ko ɗum duwaaw. Laaw o ko laamul duwaaw wiyete. Wa i'rabuhu, i'rab mum, allaamu ko laamu du'a, wa yaqdi fi'lu mudaari majzumun bi laami du'a, wa alaamatu jazmi, maal jazmi ko hazful yaa, wal kasratu qablaha, kasra gardiɗo o noon ko dalilun alayha, kañum woni dalil e wonde ko momta ɗon ko, ko ɗum ya. Wa alayna, alayna o ko jaarun wa majrurun muta'alliqun, ɗi ngannduɗaa ɗum jowiti ko bi yaqdi e yaqdi. Wa rabbu, rabbu o kañum woni fa'il, yaqdi kañum woni marfu'un. Ayo, qabla dalil. Ayo, yaqdi marfu'un bi dammati. Yaqdi o koko waɗira raf dam mo ngannduɗaa ko az-zahira. Wa rabbu, ayo, fa'ilun yaqdi, kañum woni fa'il yaqdi. Rabbu o kañum woni fa'il yaqdi. Mo ngannduɗaa marfu'un baɗira raf bi dammati zahira. Wa rabbu, rabbu o mudaf, kañum waɗi mudaf, wal kaf, kaf o mudafun ilayhi. Mabni ala fathi fi mahalli jar. Wa dhalika anna talaba al fi'li, o wi ɗum noon wonde ɗaɓɓirgol gollal, in kana min a'la lil aqal, so tawi noon ummori ko e ɓurɗo toowde fayi e ɓurɗo lesɗude, minhu qila lahu amr, ɗum wiyete ko amr. Jinnaaɗo so ne yamira ɓiyum, walla ceernaajo so ne yamira almuudo mum, walla kilifa so ne yamira ko halfi ko, ɗum wiyete ko ɗum amr. Wa in kana bil aksi noon, so tawi ko mbeñjindi, maanaam ko lesɗuɗo ɓiɗɗo yamirta, ɗaɓɓitta e jinnaaɗo mum, walla ko almuudo o ɗaɓɓitta e ceernaajo mum, qila lahu du'a, ɗum wiyete ko ñaagaade. Wa in kana min mutasawiyayni, so tawi noon koye fotondirɓe ɗiɗo, giƴiraaɓe ɗiɗo, qila lahu iltimasun, ɗum wiyete tan ko ɗaɓɓi ko iltimas. Fof ko noon, maanaam ko ɗum gootum, inɗe ɗe tan ceerti. O wi wala fi nahyi wa du'a, ila kañum ne ina jazma fiilu gooto, ɗo waɗno nahyi e du'a. Wala al waawo ko harfu atfin, la ko ma'tufun ala lam, mabniun ala sukun fi mahalli raf'in. Fi nahyi, fi o ko harfu jarrin, an nahyu ko majrurun bi fi, wa alamatu jarri al kasra al zahira. Wal jarru wal majruru muta'alliqun bi mahzufin sifatun lila. Wa taqdiru wala al musta'malatu fi nahyi. Yani ɗum firtu ko anna sadisa, wonde geɗel jeegoɓal, geɗal jeegoɓal minal jawazim e jazmoji allati no ɗin tajjima ɗi ganduɗa aɗe jazma fi'lan wahidan fi'l goto. La ko la. La mo ganduɗa noon ko annahiyatu kaɗowo o. Sabu la ina woodi la annahiya e la annafiya. La annahiya o noon kañum woni jazmowo. Wan nahyu noon si wiyama nahyu, kaɗgol ko talabul kaffi, ɗaɓɓitde suraade, aywa, talabul kaffi. Al jazim min a'la lil adna. Ko ummorto koye gonɗo dow, faye gonɗo leso, hono kaldirɗen e amru ni tan. Nahu ko wayno, la takhaf, woto hul. Ay, Allah wi, la takhaf, woto hul. Wadde ɓaadi ko Allah yamirɗo maccuɗo mum Musa, firti ko ɗum amru, ko ɗum nahyu. Aywa. Ko irabuhu, mbiyata ko la, kañum ko nahiya. Wa takhaf, ko fi'lu mudari majzumun jazmiraɗo be la. Jazmira la an nahi. Wala wonde jazmi mal jazmi ko as-sukun. Wal fa'ilu fa'ilu mustatir wujuban taqdiru anta. Ko noon ne kadi la addu'a. Won la, si wiyama addu'a han kadi a faami, ɓaade mbinɗen nane du'a kala fof ko ganduɗa ummiri lesɗe ɗo fayi dow, ha joni du'a ko noon tan. Wi al wawu harfu atfin, addu'a ma'tufun ala nahyi, wal ma'tufi ala majruri, majrur wala wonde jarri kasratan zahir fi akhirih. Yani ɗum firti ko anna sadisa, ha joni jewɓal ngal ko ɗiɗi, jeegoɓal ngal ko ɗiɗi, mimma yejjima e ɗen ɗen geɗe jazmoje fi'lan wahidan fi'lu goto. La, ko la mo ganduɗa al musta'malatu kutoraɗo fi du'a e du'a. Wa huwa kañum talabu tarki, ɗaɓɓirgol accude. Talaban jaziman, taw ko talab mo ganduɗa jazim. Min al adna ila lil ala, umorade lesɗuɗo faade e gonɗo dow. Na ko wayno qawli ta'ala, "La tu'akhizna." La tu'akhizna, ɗo maccuɓe mbiyata, "La tu'akhizna in nasina." Ay, ɗo la o ko la on nahyu. Kono ɓaade noon maccuɗo mana haɗata Allah, innira du'a ngam netorade. La oɗo a wiyatama laamu nahyi, komi laamu du'a mbiyata. La addu'a. Wa irabuhu, sa ira mbiyata la ko du'a ije, ko ngam du'orade. Wa tu'akhiz, kañum ko fi'lu mudari majzumun bila, jazmirat la mo ganduɗa ko addu'a iyya, lam du'a, duwarteɗo. Wa alamatu jazmi, mala jazmi ko as-sukun, ko sukun. Wal fa'ilu fa'il, damiru mustatirun fihi. Wujuba taqdiruhu anta, anta la tu'akhizna. Wa na kañum ko maf'ulun bihi mabni ala sukun fi mahalli nasb. Li'annahu ismun mabniyun la yazharu fi i'rab. Wala addu'a'iyya noon, hiya la an-nahiya. O wi la du'a'iyya, kañum tan woni la nahiya mo jannguɗen naane. Walakin, kono sa yi summiyat du'a'iyyatan, innirama du'a, ko ta'adduban, kono ngam ne'torade. Wa zalika, ɗum noon, li anna talaba tarki, sabu ɗaɓɓitde accude, in kana min a'la li adna, so ummiri koye gonɗo dow o, fayi less, qila lahu nahyun, ɗum wiyete ko ɗum nahyu. Wa in kana bil aksi noon, si ko benjini, ummiri ko less fayi dow, qila lahu du'a, ɗum wiyete ko ɗum du'a. Wa in kana min mutasawiyayni, si kadi koye fotondirɓe ɗiɗo, giƴiraɓe ɗiɗo, qila lahu iltimas, ɗum wiye wonde ɗaɓɓit ko. Thumma lamma faraga mimma yajzimu fi'lan wahidan, caggal ɗum nde o haljiti e ko ganduɗa ene jazma fi'lu goto. Wa kulluha, ete ɗen ɗon geɗe jazmoje fi'lu goto fof ko hurufun, ko ɗi alkuɗe. Gila o haljiti hen noon, akhaza, o naatani, yatakallamu, omo haala, ala ma yajzimu, e ko ganduɗa ɗum jazmat fi'layni, fi'luji ɗiɗi. Wa kulluha, kala fof ɗen ɗon geɗe ɗon jazmoje fi'luji ɗiɗi, asma'un, ko ɗe ginɗe. Illa in, hayde in, in tan woni ko wona hen inde. Wa izma, e izma, kañum ne kadi ko ɗum harfu. Fo humana kañƴe harfani, ko ɗe alkule ɗiɗi. Ko heddi ko fof ko inde. Fa qala, o wi, wa in, al waw harfu atfin. Waw ko harfu atfin. In ko ma'tufun ala lam, kañum koko atfa e lam. Mabniyun, koko maha ala sukuni, sukun, fi mahalli raf'in. Yaani ɗum firti ko annal awwala, ay geɗel gadingal, mimma yajzimu e ko ina jazma, fi'layni fiilooji ɗiɗi, in ko in. Wa hiya, sa annda ko woni in, ko harfun ko alkulal ngal ngannduɗaa yajzimu, angal jazma, al mudari, fiil mudari, lafzan, lafzuwol. Wal maadi, ene jazma fiil maadi, mahallan, e bannge mahallu makko. Wa taqlib, ina wahlita maanal maadi, maana maadi, ilal istiqbal, faarna ɗum to istiqbal, aqsu lam, mbenji lam. Aɗa anndi lam, kañum ittat fiilu mudari, watta ɗum maadi. Kono in noon, maanaam addat fiilu maadi e place istiqbal. Sabu ko ɗum chart ɗum wonata. Te chart, ɓaade so wa yanto, ɓaade so wa yettaaki to, so wa yanto. Wal majzumani bihima, ko jazmirte ko noon, imma mudari'ani, maɗi ngoni mudari'uji ɗiɗi, nahu ko wayno in yaqum Zaydu, si Zaydu ummiima. In yaqum Zaydun, e Zaydun yaqum Amru. In yaqum Zaydun, yaqum Amru. Ay ɗo ko ɗum fi'lu chart. In yaqum Zaydun, so Zaydu ummiima, tan yaqum Amru, tan Amru kañum ne ummoto. Ay ɗo ko fi'lu chart e jawabu chart. In o kañum jazmi yaqum, gonduɗo e Zaydu o, kanko kadi jazmi yaqum, gonduɗo e Amru o. Wadde ɗum addani ɗum wiyeede in kañum yajzimu fi'layni, jazma fi'luuji ɗiɗi, mudari'uuji ɗiɗi. In yaqum Zaydun yaqum Amru. Wa i'rabu in kañum ko harfu shartin jazim. Ko harfu shart mo ngannduɗaa jazma o. Yajzimu fi'layni, mo jazmi fi'luuji ɗiɗi. Al awwal gadiɗo o fi'lu shart. Wa thani ɗimmijo jawabuhu wa jaza'uhu. Yaqum ko fi'lu mudari majzumun bi an. Fi'lu shart. Wa alamatu jazmi, maal jazmi ko as-sukun. Wa Zayd fa'ilun marfu'un bi dammati zahira. Wa yaqum ath-thani fi'lu mudari aydan majzumun bi an. Jawabu shart. Wa alamatu jazmi, maal jazmi ko as-sukun, ko sukun. Aywa. Wa Amrun Amru fa'ilun marfu'un, ko fa'il mo ngannduɗaa marfu. Wa alamatu raf'i, maal rafu ko dammatun zahira fi akhirihi. Wa imma madiyani, ma ɗum jazmi kadi maadi ɗiɗi. Yeru koye in qama Zaydun, qama Amru. So Zaydu ummiima, Amru ummo. Wa i'rabuhu kama taqaddam. Illa annaka taqulu fi qama fi'lu madi mabni ala fathi fi mahalli jazm. Ko fi'lu madi mo ngannduɗaa mahi dari ko e fatha e place jazm. Bi in fi'lu shart. Wa kadhalik fi jawabihi, e jawabu muɗum. Sabu in mbiɗen ko yajzim. Ɓaade noon ko fi'lu madi kañum jazmata ko mahi e sukun, ko mahi e fatha. Wewande ko mahallan. Aywa. Aw yakunu al-awwalu mudari'an wa thaniya madiyan. E waawa sellude kadi fiilu gadiiɗo o wona fiilu mudaari, jawaabo o wona fiilu maadi. Yeru mbiya, "In yaqum Zaydun, qama Amru." So Zaydu ummiima tan, Amru ummo. Ay, in yaqum, ɗo ko fiilu mudaari, qama, ɗo ko fiilu amr. Awil awwalu maadiyan wa thani mudaari'an. Ina sella haa jooni kadi fiilu gadiiɗo wona maadi, jawaabo wona mudaari. Nahu ko wayno, "In qama Zaydun yaqum Amrun." So Zaydu ummiima tan, Amru ummoto. Wa i'rabu al-mithalayni kama marra fi nadhirihima. I'rab majji noon ko hono no ɗi ardirnoo ni tan. In qama, qama ko fiilu maadi mo ngannduɗaa mahi ko e fatha e place jazm. Yaqum fiilu mudaari jazmiraaɗo in. Wa ma al waawu ko harfu atfin. Ma ko ma'tufun ala lam mabniun ala sukun fi mahalli raf'in. Yaani ɗum firti ko anna thaniya, ay geɗal ɗiɗaɓal, mimma yajzimu fi'layni, e ɗeen geɗe ɗe ngannduɗaa ene jazmi fiiluuji ɗiɗi, ma, ma. Wa hiya al asl, kañum woni aslu. Mawdu'atun lima yuqal, aw lima yaqil. Ma noon, wa hiya al aslu mawdu'atun lima la yaqal. Aywa. Ma kañum ko ismu, ko maanaam ko ismu mo ngannduɗaa darii ko darnde ismu mawsul, huunde nde alaa hakkille. Ma ko huunde ngannduɗaa alaa hakkille. So wiyaama man noon, ko huunde ngannduɗaa ko jogiinde hakkille. Aywa, thumma dumminat ma'na shart fa jazamat. Ma o noon kadi, omo jogii, omo mofti Maana shart ɗum addani mo jazmude. Nahu ko wayno, "Wa ma taf'alu min khayrin ya'lamhu Allahu." Kala fof ko mbaawɗon gollaade moƴƴere, Allah anndat ɗum. Ay ma o ko shart, kala fof ko mbaawɗon gollaade, min khayrin ya'lamhu Allah, Allah ene anndi. Wa i'rabu, so ɗum i'rab, mbiyata ko al waaw, waaw o ko listi'naf, ko ngam fuɗɗitaade haala. Wa ma o kañum ko ismu shartin, ko ismu shart. Jazimun mo ngannduɗaa ko jazmoowo. Maf'ulun bihi muqaddam. Kanko kadi ko maf'ulun bihi wonande gardinaaɗo, maanaam maf'ulun muqaddam. Li taf'alu wonande taf'alu. Wa ma taf'alu min khayrin ya'lamhu Allah. Mabniyun ala sukun, ko mahiiɗo sukun, fi mahalli nasb, place nasb. Wa taf'alu, taf'alu, ko fi'lu mudari, fi'lu mudari mo ngannduɗaa majzumun bi ma, jazmiraaɗo ma. Fi'lu shart, wonande fi'lu shart. Wa alamatu jazmi ma al jazm ko hasfu nun, momteede nun. Wal waaw, waaw fa'il min khayri, ummaade khayr. Ay min khayr, kañum ko jaar wa majrur muta'alliqun bi mahzufin bayan lima wa ya'lam. Wa ya'lam ko fi'lu mudari majzumun bi ma, jawabu shart. Wa alamatu jazmi ma al jazm ko as-sukun. Wal haa ya'lamhu Allah, ya'lamhu on ɗon haa gonɗo e ya'lamu ko maf'ulun bihi mabniyun ala damm fi mahalli nasb. Wallahu kañum woni fa'il marfu'un bi dammati zahira. Ay. Wa man, ɗen geɗe jazmooje fiiluuji ɗiɗi kadi man. Al waaw harfu atfin man, ma'tufun ala man, ala lam, mabniyun ala sukun fi mahalli raf'in. Ya'ani ɗum firti ko anna thalitha, geɗal tataɓiwal, mimma yajzimu fi'layni, e ko ngannduɗaa ene jazma fiiluuji ɗiɗi, man, man. Wa hiya fil asli mawdu'atun liman ya'qil. Kañum noon lasli muɗum waɗanaa ko huunde jogiiɗo hakkille. Thumma dumminat maana shart. Caggal ɗum kadi ɗum jogii maana shart. Fa jazamat, ɗum jazmi. Nahu qawluhu ta'ala, "Man ya'mal su'an yujza bihi." Ay, kala fof mo waɗi bonannde, mo yoɓete. Ay, man, kañum kala fof neɗɗo baawɗo waɗde bonannde, mo yoɓ. I'rabuhu man ko ismu shart jazim. Mubtada o mabniyun ala sukun fi mahalli raf. Wa ya'mal, ya'mal kañum ko fi'lu mudari mo ngannduɗaa majzumun bi man, jazmiraaɗo man, fi'lu shart. Wa alamatu jazmi ma al jazmi ko as-sukun. Wal fa'il mustatirun jawazan taqdiruhu huwa. Ya'udu ruttito ko ala man e man. Wal jumlatu min al fi'li wal fa'ili fi mahalli raf'in khabar mubtada. Wa huwa man. Wa su'an, su'an kañum ko maf'ulun bihi mansub. Mansub nasbiraaɗo bil fathati az-zahira, fatha peeñɗo ɗon. Wa yujza, yujza kañum ko fi'lu mudari mabniyun lima lam yusamma fa'iluhu. Jazmiraaɗo mo ngannduɗaa fa'il o innaaka. Aywa. Majzumun ko jazma bi man e man. Jawabu shart. Kanko woni jawabu shart. Wa alamatu jazmi ma al jazmi ko hasful alif. Aywa. Yujza wonno. Joɓaade ko jazma, alama jazma, ete sukun feeñta ɗo. Mbaɗa hasfu harfu ella mbiya yujza. Hasfu harfu ella o noon woni alif o. Wi noon wal fathatu qablaha ko dalilu alayha. Anndin ma wonde ko alif mum tawa ɗon ko fatha gonɗo ɗo no yujza. Sabu al fatha yunasibuha al alif. Wa naibul fa'il, lomtiɗon fa'il, damirun mustatirun jawazu taqdiruhu huwa. Huwa ya'udu ala man, ruttito ko e man. Wa bihi kañum jaru majrur muta'alliqun bi yujza. Wa mahma, en njiya haa jooni jazmooji fiilu mudari mahma. Taw jazma fiilu ɗiɗi. Al wawu harfu atf. Wa mahma ma'tufun ala lam mabni ala sukun fi mahalli raf'in. Yaani firti ko anna rabi'a, ay geɗal nayaɓal, mimma yajzimu, e ko ene jazma fi'layni, fiiluuji ɗiɗi. Mahma ko mahma. Wa hiya fil asli, kañum e lasli, mawdu'atun ko waɗira lima la yaqil, ko ngannduɗaa haqqilaani, alaa hakkille. Mislu ma, hono no ma ni tan. Thumma dumminat ma'na shart. Caggal ɗum, ɗum naatna heen ma'na shart, fa jazamat, ɗum jazma. Nahu ko wayno qawli ta'ala, mahma ta'tina bihi min ayatin litasharana biha fama nahnu laka bi mu'minin. Kala fof ko mbaawɗaa addande min aaya haa mbila amen, faamde min ngonaa goonɗinooɓe. Mahma. Wa i'rabu mahma ko ismu shart jazim, mubtada mabni ala sukun fi mahalli raf'in. Wa ta'ti, ko fi'lu mudari majzumun bi mahma, fi'lu shart. Wa alamatu jazmi hasful ya wal kasratu qabla dalilun alayha. Ta'ti. Wal fa'il, fa'il o mustatirun wujuban taqdiruhu anta. Wa na maf'ulun bihi mabniyun ala sukun fi mahalli nasbin. Wal jumlatu min al fi'li wal fa'il fi mahalli raf'in khabar mubtada. Wa huwa mahma. Wa bihi kañum jaru majrur muta'alliqun bi ta'ti min ayatin. Jaru majrur bi bayani li mahma. Fi mahalli nasbin ala al hal min al ha'i bihi, fi bihi wal lam lamu kay. Wa tashara fi'lu mudari mansubun bi an mudbaratan jawazan ba'da lam kay. Hono en jangirta ɗum e nawasibuji ɗi ni. Wa alamatu nasbi ma nasbi al fathatu zahira wal fa'il mustatirun wujuban taqdiruhu anta. Wa na maf'ulun bihi mabni ala sukun fi mahalli nasbin. Wa biha jaru majrur muta'alliqun bi tashar wal fa'il min fama nahnu waqi'atun fi jawabi mahma. Wa ma nafiya wa in ju'ilat ma hijaziya amilat amala laysa. Ma hijaziya noon ɗum golloto golle laysa. Laysa min raf'il ismi wa nasbil khabar. Raf'at ismi wa nasbil khabar. Hono kay kana. Wa nahnu ismu mabniyun ala dammi, ko innde mahinde e damma fi mahalli raf'in place rafa. Walaka jaru majrur muta'alliqun bi mu'minina. Ay, wa bi mu'minina al ba'u harfu jarrin zaid. Wa mu'minina jarun ma, khabaru ma. Mansubun nasbirad, nasbad. Wa alamat nasbi ma nasbi wa kum ya, ya. Muqaddaratun mo ganduɗa koddiraɗo fi akhiri sakkiɗo. Mana min zuhuriha, haɗ ɗum feeñde ko ishtighalul mahall bil ya al majluba li ajli harfil jar al zaid. Wa in ju'ilat ma tamimiyya noon, si ma ko ma tamimiyya, kanat ghayra amilatin, ma jogata ko ɗon gollal. Wa nahnu, nahnu mubtada mabni ala dammi fi mahalli raf'in bi mu'minin. Al ba harfu jarrin zaid. Wa mu'minin ko khabar mubtada marfu'un bi waw muqaddara, mo ganduɗa ko waw koddiraɗo fi akhirihi, sakkiɗo. Min zuhuri, mana min zuhuri haɗ ɗum feeñde ko ishtighal mahall bil ya majluba li ajli harfi al jarri zaid. Wal jumlatu noon min ma wasmuha wa khabaruha ala al awwal wa min mubtada wal khabar ala thani fi mahalli jazm jawabu shart. Kañum fof ɗi ngoni ko place jazm e jawabu shart. Ko noon ne izma e izma. Al wawu ko harfu atfin. Wa izma ma'tufun ala lam mabni ala sukun fi mahalli jar. Yani ɗum firti ko annal khamisa geɗal jogoɓal ngal ganduɗa ene jazma fiilu ɗiɗi mimma yajzimu fi'layn izma woni izma. Wa hiya kañum mawdu'atun koko waɗana liddilalati ngam tindinde ala ta'liqil jawab e yawde jaabuwol ala shart, shart. Ka in, hono ni inni. Waliza ko ɗum addun ɗum wonde kanat harfan. Ɗum lomti, mana ɗum dari ɗo ko harf alal asah, hono no inni e ko ɓuri sellude ko. Ka qawli sha'ir, hono no sha'ir o wiiri, ayi, "Wa innaka izma ta'ti ma anta amiru bihi tulfi man iyyahu ta'muru atiya." Wa i'rabu, so ɗum i'rab, inna kono al waw, waw bi hasbi ma qablaha. Mana ɗum dari ɗo ko darra tan fodde ko ina ara caggal muɗum. Wa inna ko harfu tawkidi wa nasbin. Inna o ko harfu tawkidin wa nasbin. Tansibu al isma, nasbat ismo wa tarfu al khabar, rafa khabaro. Wal kafu noon ismuha mabni ala al fathi. Ko ismu in mahiɗo e fatha fi mahalli nasb, place nasb, sabu inna harfu nasb. Wa izma, izma ko harfu shart, ko harfu shart mo ganduɗa jazimun jazma o. Kanko yajzimu, omo jazma fi'layn, fi'lu ɗiɗi. Al awwal gariɗo ko fi'lu shart wiyete, wa thani ɗimmijo jawabuhu, jawabu shart wa jaza'uhu, jobdi muɗum. Wa ta'ti kañum fi'lu mudari majzumun bi izma, jazmiral izma, fi'lu shart. Wa alama jazmi al jazmi ko hasful ya. Wal kasratu qablaha dalilun alayha. Wal fa'ilu, fa'ilu mustatir wujuban taqdiru anta. Wa ma kañum ko ismu mawsul bi ma'na allazi, maf'ulun bihi li ta'ti. Mabniyun, koko mahi ala sukun, sukun fi mahalli nasb, wala nasb. Wa an, min anta, damiru munfasilun, mubtada'un Mabniyun ala sukun fi mahalli raf'in. Wa ta harfu khitab. La mahalla lahu min al-i'rab. Wa amir, amir kañum ko khabar mubtada marfu'un bi dammati zahira. Wa bihi al ba harfu jarrin wal ha damirun a'idun ala ma. Damir mo ngannduɗaa dutteteeɗo ma, mabniyun ala sukun, mahiiɗo sukun fi mahalli jarri, place jar. Wal jumlatu min al mubtada wal khabar la mahalla laha min al i'rab. Ɗi fof ɗi ngalaa nokku e i'rab, surtout ma, jokkol ma. Wa tulfi fi'lu mudari majzumun izma, nasbiraaɗo bi izma. Kañum woni jawabu shart. Wa alamatu jazmi mal jazmi ko hasful ya, mubtada ya. Wal kasratu qablaha dalilu alayha. Kasra gardi ɗum o noon, kañum woni dalil muɗum. Wonde ko ya momtaɗo. Wa man ismu mawsul bi maana allazi. Man o noon ko ismu mawsul bi maana allazi, maf'ulun awwal. Li tulfi bi mabni ala sukun fi mahalli nasb. Wa iyya min iyyahu damir munfasil maf'ulun bihi muqaddam li ta'mur. Mabni ala sukun fi mahalli nasbin. Wal ha o noon ko harfu dalun ala al ghaibati. Harfu tindinoowo e birnugol. Wa ta'muruhu ko fi'il mudari mo ngannduɗaa marfu'un bi dammati az-zahira. Wal fa'ilu mustatirun wujuban taqdiruhu anta. Wal jumlatu min al fi'li wal fa'il silatu man. Wal a'id al ha min iyyahu wa atiya al maf'ulu thani li tulfi. Mansubun ko nasbaaɗo bil fatha, nasbiraaɗo fatha. Wa jumlatu izma wa shartuha wa jawabuha fi mahalli raf'i khabar inna. Kadi fof ɗi ngoni place raf'i khabar inna. Aywa. Jooni ƴeewen haade ɗo. Winndana ɗi fii juutde seeɗa. Si en ngari, ngaren e jokkol ayyu as-sadis, inchallah. Aywa, aɗa wiyee si binndanɗe mbaɗi ni nafoore, mbaɗta abonné chaîne he. Wona ko sa jii ka jiɗɗo janngude arab walla defte ɗo jokkondirde e on ɗon numéro peeñoowo ɗo. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.